tampere ar selde oɗon celli imal maɗo hayi joni wona ko joni koye wuure ngoni bo wallahi wona cagano ko joni koye wuure ngoni i ko tuma wuro joni mboɗo jogui ɗo bitik bitik ngo weldima mboɗo jogui ɗo bitik woni mo weltimo kay ngo weldima na demma gabbinɗa wuuri debbo de mi nawri ɗum ana wano hotte nawrimo wuuri mon wuuro mon omon toon wallahi nawri e o poɗar mo andi ko jumre tan wonno ko min jumno seeɗa joni noon min kawri joni o faati wuuri en tout cas joni an demma gabbinɗa hooti a wano hotte gabboɗa ɗum mbatta ɗo e wuuri amen ɗum gam ko liggade neɗɗo kay so awa ɗo takkuma wuuro weeli ala acci tan o horta acci tan o won wuuro o takko jinnaɓe ko liggoɗa ɗo joni ko bitik joguimi bitik bitik bon yan kay joni ka ngari mo wondi bitik joguimi ɗo joni noon ka addata mo salama o ɓaɗuma ala acci wono toon jinnaɓe nan toon wonto takko jinnaɓe haɗo wori wono toon enen gandirno seeɗa seeɗa wona no fewi noon gandirno seeɗa e gonga andi wuro ngo mi anda wuro ngo ñalam gon jiiɗe mi anda wuro ngo ñalam goto jimmi noon ko ƴetton kam mbatton kam e koye mon a faami mi wawa andude wuro ngo mi wawa andude jikku wuro ngo mi so andu wuro ngo onon puɗɗiɓe andude ɗo hene e nder wuuro he seeɗa eyyi noon jimmi noon gandiren ha ɓuuro ɗo e walla waɗi ko moƴƴi hayno mbaɗɗa ni no waɗe neɗɗo so are wuro wona galle mo koɗɗa hoton poɗɗa woni jaatigui ma woni jaatigui neɗɗo e wuro ko yiide yimɓe wuro waɗa feere andodira mon fof andodira mum mon fof kadi waɗa feere joggotoɗa e mum teddugal ɗum woni wonde neɗɗo ɗum woni wonde neɗɗo mo ganduɗa ma ɓooye wuro kadi ma dañɗen suturu e kono so tawi tan ma anandirino ko wonno ene wayi tan sa nani kadi fa hamnata seeɗa sa dañi ha andi a fewntima waɗa feere jokkodira joom suudu ma wona wallahi pour wartagade e warde wallahi wallahi kono moƴƴi yo Allah len tan eyyi kono joni ko foti ruttade e galle Fati Barine to e galle mabɓe to mboɗo foti ruttade to e wallahi kongo noon o tinani noon min ɗo o tinani o aari ɗo o tinani mi arti gongude wallahi gongude o tinani mi arti ɗo yo Allah yawmi ƴewɓe yo Allah woni wona andi kam minen goni wuuro ngo eyyi kono jaɓi minen goni wuuro ngo kono goni wuuro ngo ngay ɓooyi wonde wuuro ngo wona hande kattata hakkille ma o ene woodi no woodi wallahi on ɓooyi wonde hoto humbodir jaam suudu ma eyyi sa fo noddu téléphone sa fo neldu hunde yo ɗemgal yahat kono kadi yo poste yahat wallahi gonga téléphone saha fof kadi saɗa jogui hunde neldu jaam suudu ma nelda yumma debbo welnete debbo tefere debbo famodirte debbo neɗɗo lokora ko debbo moƴƴani lokade ko aldu noon ko sa ƴeewi ha tawi ha nder sappa bo ɗum fotani aldu noon kadi gorko yo ɓuur jogade muñal e debbo kadi ɓuuri jogade hakkille par ce que an a tottama a wiyama o jogo moƴƴin moƴƴin ha fe hoto nanggu ko korɗoma hoto nanggu an soodi hoto nanggu wonko ɓuuriɗama hay tusde gorko ala ko ɓuuri debbo mata ko Allah hoddiri tan o waɗi ɗum debbo o waɗi ɗum gorko maɓe kawre nde moƴƴa walla hande mi andi foof yo Allah waɗi ala ceɗe jarama seydi ba jarama merci ko worke sukar tan jiiɗa leldi min ɗo worke sukar ala parle mam nelton worke sukar an heewi masala jarama sa jeyatude yimɓe ala i woto wona ɗum ko noon ɓeela ho mbiyaɗen mbaɗanno konkoye abou kalis ko noon aduna ko noon oɗo ala ko wiyen ko abou kalis ko wiyen ko ɓuuri bonde abou kalis oɗo kayɗo muulal joni jeyento abou kalis kaani ɗum haala ka jalten hen hankkadi enen jenton kaani andu joni an afrique fof oppi abou kalis tan e bayle eyi wonde ko noon tan wonde ko ane ma goɗɗum ar an wallahi jeeɓade affaire gasa affaire jo bomi la ilallah mbaɗon tampere machallah jetti Allah tanni ko mo ɗum kay alhamdulillah tawar kel bisimilla mo ba on jeena e wallahi ko mbel ko haaju wawi nangue gonga wallahi no wuti neɗɗo so woni neɗɗo ma woni sehil ma so umminima nanga yahat so umminima ɓuuɓol a yahat so umminima toɓo a yahat wayri don seeɗa kadi ko noon e surtout kadi dongal ngal pawɗo e amen ngal ko dongal teddugal andi hunde fof ne waɗe cakande lelne ine aɗa wawi wiide aɗa leltikino seeɗa ha heddi ko foti dewgal kam soni so ƴamal ɓuuri moƴƴude ko yo yaw hume so dewgal waɗi probléme ɓuuri moƴƴude ko yo yaawe probléme o réglé ɗum noon waɗi min a nelini min ewa min jeehi debbajo min kalde debbajo heddi tan noon ko debbajo kam wi tan ko ma ka ya haalal min ha laaɓa ceer wona ɗum mbaɗuɗon wonko mbaɗuɗon ya haalal min ha laaɓa ceer o wi wona atayo
rendi noon yatayo ittanimo toon wonko ittimo toon goɗɗum ɗum noon kanko ene tedde makko haalde o wi an ya haal min ha ɗum laaɓa ceerno sa haalni min ha laaɓi noon aywa kanko ko nden o wawata arde kono tan ko a haalani ha laaɓi o wi o arta yim go haal non tan parce que min mataw mi anda mi tinani hay probléme goto mbaddani ala mi tinani ammane koɗo mono woodi han koɗo mono maɗa woodi gila ñanden ɓoyde seeɗa ko nawtum koɗo koɗo arnowo jillu koɗo arnowo jillu on silli Abou aɗa nga yiɗi an yiɗi o arta kanko yiɗani artude an yiɗi o arta yo artu an yiɗi yo artu après konko yiɗani o wiyani yo artu o yiɗani artirde hoore makko ay o wima ko ene weeɓi holko woni ɗo ko ɓowle pesam ɗam haala min ɓowli hen ko ɓowli ko koko jiiɓi ko ɗum koko yooli mataw kanko yi kanko e fonno wawde haalande ɗo eyyi joni oɗo wima hok sababu taki koɗon hooti koɗo arno ko jillu heblaka kono ho arta e neɗɗo enen fuurankoɓe ɓe ganda neɗɗo ara men hoota heblaka hol biɗomo heblaka konko ala mi hebli koɗo an koɗo mi rokkil mujani nogas yo hebloto yo hol er dokkuɗa koɗo hol er koɗo wino hoore janggo min mi hirani e galle eyyi gartumi jamma jaami tottumomi ujunani nogas de tottuɗa holo jungo ma jungo makko koɗo jungo ma jungo makko hakkude ma ala ko koɗo tottuɗa hakkude ma Allah jungo ma jungo makko Allah maddumami jungo ma jungo makko ay haala yurmetake de haala mometake haala ba ande jogui haala ka o tampini min a jogui haala ka min ko kalto ko mbaɗa manki famde an jogui ka an tan jogui ka an tan lelni ka min ɗum gommi ay abgalis ka mawɗo ala cukalel mbawi won jewo cinéma mases ay minen ay tamine grand place uji amen ay mi projet Abou Thiam foof awdi ko han ko bonema tan subaka jamma ñaama ano oto fonto min damma wimaɗa andi ko mbaɗɗa haalan min arta a haalani min gappamo toon kasi c'est la meilleure solution ko woppudemo toon par ce que min ko kalton ko min ki famde ɗum so tawi won ko pamɗon hen tawi won ko pamɗon hen pamminunmi so tawi on pamani hen par ce que min mi wa haaldon komi anda ala mi wa haaldon komi anda a joni hakkude ma Allah jamma mini o garɗa o ko rugi tawɗa ɗon walla ko joom suudu ma tawɗa ɗon tawmi holto uñani nogas gadduɗani tawmi suudu rugi ɗo an sini ka neɗɗo gonnoɗa wona jam toto tota ko faali ba toto rugi heɓla ɗum o debbo e debbo heɗo yala kanko ko heɗo mi haalma matam naaɓe nawel naaɓe garli naaɓe manan digno ha joni campeng naaɓe wode bere naaɓe cali naaɓe ganno naaɓe bow naaɓe a yettima andino hornode tacci fayi rutti ha garguel fayi wawde ha taccire fayi gasambir rutti reftu ɗo fayi manan digno tiggere ha rutti ɓenni fayi kunel nima basuji fayi wudduɗo ha taccire fayi hoore fonde yi ha raneru ha tacci fayi noisot ɓenni noisot fayi joyrat yimɓeɓe foof nani haala ka paami haala ka nani filmane ndaare an debbo o mbiɗa ko yo oɗon gonda o wima eyi debbo hettanam gaynade hettanam gaynade nde mbino oɗon gonda nde wiya wi ko d' accord joni noon yi ha jamma goppuɗa o leeɗi kanko funtuma o wi o faadi mbaɗa lel tonno ɗo garɗa tawɗa toon faadi ba toɗɗa ɗum ujunnaji nogas nen ɗo e film o sa yimi kolluma ɗo filma hewɓe ɗen jogui joni noon ɗum tan jaam suuduma wino ɗum ɗo tanka ɗum ɗo ina aɗa waɗa ɗum aɗa woni mawɗo kellifaɗo kañum ala e ma haaju comme minen ndiri hen min mbi ala sa ɓeydi woppude mo probléme ko ɗon wona aduna foof ɓeydo kadi andude ɓeydo laabi par ce que kala mbiɗo ko waɗi ko pourquoi o suuti ma waɗi mo suutade ko jaam galle makko o tawde e debbo waɗi bone joni noon sa wi aɗa wuula commen sehilama hoto phénomène min cikkannode ɗum kewi nde tan ara kalnamin min ndiwa ha dow min jaɓɓa hen wasatinen hay vidéo ji ɗi guiɗe ɗi mbaɗani circulé amin mbawno darade min jaɓɓaɗi ɗi mbasa yaade kono sa wi ni min goppa min jaaha o ɓeydo wonde toon aɗa ɓeydo aybude tan wona mbimama haala ka yiiha bal maccal ƴeewa ka ɓennere ka yaha ha dembankañi o tambino warmani ɗo ka ruttuɗo ko rewɗo ko faya ha mboya waalo aɗa andi neɗɗo wawa salade haala caggal ay ɗeɗo guiti ɗiɗi so Allah welnoma o waɗɗo wotere o waɗa ga wotere hay saɗa handare caggal ma kanje ɗiɗi fof ittiro o waɗiɗo yeeso caggal o woni libre a yiyata anda ko woni toon ko neɗɗo weela fof yo haal par ce que rottanede e lahara rawade
mettani no feewi andi ɓuri bonde taweɗa aɗa lumini aɗa nokka mawde a faami ko haalama ko wona hunde ni wonde haqiqa ko sikke tan e yakorade bon kanko debbo garno ɗo rugi kanko bandi say bon kati min guilo naati galle o omo waɗami à gauche à droite te ko ngaari mawdi ha o mo jiiɗa o ko ngaari mawdi te ɓe mbima mbarudi gurdi ene radda yontere ene ronki dañde ene sooya ene arta yontere ene radda ne hay ladde ne yiilo ene sooya ndewri ndi so hirdima ɗo ne futuro dañat songa ha heewa adda nde tawno ɓoccoɗe hono mon ne goodi o fiimi ko gamuji kanko debbo o heeli hooram nde o jiime gaynam ndi woni gaddowo ko woni kadi ay ɗo woni fe